Hade en njiiti ɗo Fulɓe njalti, mbiɗen ko e Pallu. Ɓe ngari leydi Misra. Ko adii gargol maɓɓe leydi Misra, ko adii nde Pullo feeñata, gila e sahaa diine Omoziyon, eɓe ndewatnoo Allah, walla hono no mbiiruɗen nii wonde ne, kamɓe Fulɓe ɓe, leñol maɓɓe garwaniiwol ngol, mbele ɗemngal ngal kaalaten ngal jooni, ko kanngal ɓe kaalatnoo ndeen, walla alaa? Aha, waylo waylo koɗorɗe, juuto juuto aduna, ene wayla ɗemngal. Sabu, so a ƴeewi, ma taw kala ɗemɗe kodduɗe eɗe keewi luɓondirde kelme, eɗe keewi luɓondirde konnguɗi, ko ɗum woni ko heɓni ko Fulfulde ɗo yaarata ɗo hannde. So hade naane mi wiino wonde ne, ɓe meeɗa wonde heeferɓe. Aha, so tawi ko dewal maɓɓe naange ngal, wonaa pour eɓe njagiri naange ko sanam. Alaa, sabu Annabi Ibrahima refti ko ɗo Fulɓe ndewnoo ɗo haa heɓi annabaagal mum. Hono no Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam rewiri ni e diine Annabi Ibrahima haa heɓi kañum ne annabaagal mum, nelal mum. Ɗo yo teske. Annabi, kamɓe Fulɓe, nde ɓe ndewi hoodere, ɓe njiyani heen hay faayiida gooto. Ɓe paami ɗum ɗo waawa wonde Allah, woni hoodere jaayre nde. Tuubakooɓe mbiya ɗum étoile polaire. Caggal mum ɓe ndewi lewru. Nde ɓe njiyani heen hay feere wootere, hay faandaare wootere, ɓe pelliti wiide eɓe ndewra Allah e naange. Ngam wertooji ɗi fof ko naange ɓuri mawnude. Ɗo ene waɗi en naamnal haa e ñalawma hannde o, en cuwa jaabtaade naamnal ngal, en cuwa yiitude naamnal ngal, en cuwa yiitude jaabtotooɗo naamnal ngal. Goo, holi ganndal ngal Fulɓe kuutori haa ɓe nganndi denndaangal e wertooji, e denndaangal e ko woni e weeyooji ko naange ɓuri mawnude? Ngal ɗoon naamnal, en cuwa dañde jaabtotoo ɗum, te annduɓe fof kawri naange ɓuri mawnude e kala werto. Ɗo, so tawii en dañii jogorɗo jaabtoyaade ɗum. Kono kam ene annda leƴƴi winndere ndi fof ko Fulɓe tan dañi huutoraade koode 16, calendrier maɓɓe woni hitaande maɓɓe limlebbiire, hawri balɗe 756 ñalawma. Nde ñalɗi Osiris ari nde, ñalɗi Osiris nde ngari nde woni Annabi Idris, ɓeen limannooɓe kaatumeeji muɗumen limlebbi, pawi ɗum e nguurndam Annabi Idris hade o wuuri ko duuɓi 365, woni hitaande limlebbiire jooni, walla kaatumeeji limlebbiiji goodaaɗi ɗe jooni, tonnga e wonde hitaande ko balɗe 365. Aan binndoowo, ko mbiɗen ko balɗe 765. 65. Balɗe 400 ɗe caami. Sabu hannde ɓe mbaawa, ɓe limiraani ɗum ɗoon. Ɓe limiranno lebbi maɓɓe ko e lebbi 16. Jooni ɓe ga limata ko lebbi 12. Firti ko lebbi nayi caami. Yontere maɓɓe ko e balɗe jeetati wonanno. Caggal mum, ɓe mbi alaa, hade Allah waɗi ko jeeɗiɗi, jeeɗiɗi, woro ngannde Fulɓe ene ƴoƴi. Ƴeewe kala ko wuuri, ene waɗi heeñere, hade ene waɗi fittaandu, ene yara ndiyam, ene ñaama, ko ɗum waawi wonde fof, waɗi ko guddi jeeɗiɗi. Teskoɗe. Neɗɗo mum e ko wonaa neɗɗo mum. Ayi. Nde Fulɓe ƴeewtindii ɗum ɗo noon, ɓe mbi wonde ni yo ɓe lim e lebbi jeeɗiɗi. Balɗe jeeɗiɗi. Ɓe mbatti ñalɗi maɓɓe e ñalɗi jeeɗiɗi. Jooni noon mi arta, hade mi arde e ñalɗi ɗi e balɗe ɗe, walla to limooje ɗe. Eɓe mbiyatno buuɗal yurmeende fuɗi e binndi gere toowɗo, yo yurmeende maaɗa saro haa ɗo ciñciñƴe ma kaaɗi, jawdi e ɓesngu e ladde enen sari yitere maaɗa aan Geno woni deenoowo. Min cottiri biige e dimaaɗi e ƴiiƴam sagataaɓe, min ngujjata, min perata, min njamfotaako, min taƴata enɗam, min kulata, min kunnata jikke, min lulinta ko jamirooje men. Ɗeɗo jeeɗiɗi. Ayi, ɓe limi balɗe jeeɗiɗi. Ɓe mbaɗi harameeji jeeɗiɗi. So on limi jeeɗiɗi laabi tati, hawrata ko 21. 21, so a ƴeewoyi sirru, ma en kaala ɗum haa laaɓa cer. Sirru Fatihatil Kitab ko karfeeje 21. Ayi. En kaalata haa laaɓa. Eyi. Mbeɗa anndi ene waawi ma wood tooroɓe yeeɓe ɗum walla heɗiiɓe ɗum mbiya wonde gelongal noon fotaano waɗde ni. Alaa. Allah, Allah ko Allah, Allah wonaa neɗɗo. Ko Allah jogii ko gasata. Tooroɗo fof baawɗo, yo en ñaago e Allah tan. Ma o rokki, a alaa problème. Waɗi ganndal mofteede tan ko haasidaagal, sikkude ma taw so tawii woɗɓe ɓe keɓii tan, aan a nattat heɓde ko keɓanɗaa ko e Allah. Ɗum noon ko dokkal neɗɗo wayi noon. Nde wonnoo ko ko gasata, ko jogii ko ko gasata, ɗo nokkata ɗo ko ko gasata, ɗum addani wiyata ko so mi rokkirii tan gasat. Allah noon nde wonnoo gasata, ko jogii ko gasata, ɗo nokkata ɗo gasata, ɗum noon moni kala yo ñaago heɓa tawa kadi ko heɓa haa timma. Tottirɗo o hattaaki, ustoraaka, tottaaɗo o heɓa haa haawto. Aha, sirru Fatiha. Karfeeji mum 21. Bisimilla. Jooni noon. Bisimilla. Wonki leñol ko pinal e gandal. So gese ɗoofii ndewe colli ɗen ganati woɓe. Mani men mame to sama yiñama. Ɗiin harameeji jeeɗiɗi, so tawii wiyaama wonde fulɓe ko heeferɓe, ƴeewen diine Islam, mbele ɗiɗo harameeji jeeɗiɗi won heen ɗo dagi e diine, e diineeji annabaaɓe ɗi fof. So tawii ko Injiila, Luqa, Injiila Mata, Injiila Yohaana, Injiila Merges, so tawii ko Zabuura mo Daawuuda, so tawii ko Zabuura mo Suleymaan, so tawii ko Zabuura Zakariya, so tawii ko Zabuura Yahya, so tawii ko, mbiyen Tawrat mo Muusa, so tawii ko gadani ɗi, walla so tawii ko alluuje ɗe woni, Tawrat ɗereeji e Tawrat alluuje. Teskoɗen. Aɗa nganndi, wiyaama wonde ne, Annabi Muusa e Annabi Ibrahim ko ɗereeji, e to Qur'an to haalata ko haala ɗereeji, suhufi Ibrahima wa Muusa. E maayirde Suratul Ala, e maayirde Sabbih-isma Rabbik. Wiyetee wonde ko suhufi Ibrahima wa Muusa. Ɗereeji Ibrahima e Muusa. E ta, so a yii to e Tawrat, ma taw alluuje joyi ene njippinanoo e Annabi Muusa, woni 50 hizib. Kala heen alluwal waɗi ko hizibaaji 10. Hizibaaji 10 firti ko ñaawooje 10. Ñaawooje 10 ɗe ko kanji ngonti la loi du talion. Woni sarɗiyeeji Tawrat. Sarɗiyeeji Tawrat, aɗa tawa e ɗum ga e nder Qur'an, to Allah haalata to, fittaandu yoɓirte ko fittaandu, hinere ko hinere, ɗemngal ko ɗemngal, ñiiri ko nanga, nafsa bi nafsi, wal anfa bil anfi, wal uzna bil uzni, wal juruha qisasun. Ɗum ɗo ɗum ko ñaawooje Tawrat. Wona? Jooni noon fulɓe mbii, ko min, ko mini harameeji jeeɗiɗi, min ngujjata. Mbele nguyka ne dagi? Ha? Min penata. Mbele fenaande ne dagi? Min ngujjata, min penata, min njamfotaako. Mbele jamfa ene dagi? Min ngujjata, min penata, min njamfotaako, min taƴata enɗam. Mbele ene dagi? Min kunnata jikke. Lulliɗaade jamirooje Allah kay ko mawɗo. Min kulata. Sabu ay neɗɗo kulɗo reedu, hay diine o alaa. Sabu so a tawi mo omo juula, so a tukki e makko clash tan a wii mo tukkito, tukkitoto. O nattat yiide Allah mo rewanno, o yiyata ko clash tukkaɗo e makko. Ɗum wanno fulɓe kulata. E fulɓe noon mbimi nden. Wiyani en jooni. Wiyani. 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 Aha, min meeɗin mbeɗa haalda e waaji goto, mbi kam wonde ko min taƴƴi juuɗe amen, min nattini e deedi, mbi onon kay kon jambari, bawɗo seekde reedu muɗum nattini en juuɗe muɗum kay, on kay tinata muusu. Cikkannomi ko min mbambi juuɗe amen walla ko min hofɓe, kono ko min seekɓe deedi amen, min nattini e juuɗe amen. On kay, on kam ko jambaɗo, on ko tinniɗo no feewi. Sabu wawi tinnaade ha seeki reedu muɗum. Holko waɗi mi wiide wonde ne fulɓe nden ɓe, mi haalani ɓe hannde ɓe. Alaa, mi yennani koye, ngonmi koye siftinde. Won ko ngonnoɗen. Mi aybinani koye, alaa. Ngonmi koye siftinde wonno poɗɗen waade. Hay so leñol hulondiri, ene tuumondira cukuñaaɓe, ngonata fewjinde. Enen hannde ken hulɓinaaɓe haa kulondirɗen e koye meɗen. Hay gooto e men waawaa wukkitande goɗɗo o ko woni ko miijo mum walla ko woni ko yiɗde mum. Sababude miijaade ma taw so mi haalaniima ko woni ko miijam walla yiddam, ka ñukintooɗo, woni ka jaasuus, ka agent secret. Ayi, so yehii haa leñol tolniima ɗoon, ɓe ngonta fewjid. So ɓe pewjidaani, ɓe ndiisnondirta. So ɓe ndiisnondiraani, ɓe mballondirta. Ɓe mballondiraani, ngondaani. Ɓe ngondaani, njurmondiraani. Ɓe njurmondiraani, koolondiraani. Ɓe koolondiraani, firti ko njiɗondiraani. Ɓe njiɗondiraani, mbarondirat. Ha? Ɗum noon ko alay sago ma cuusen. Cuusen haalde hakkeeji men, Cuusen haaldude goonga hakkunde men, sabu won 100000 rafi lombiiɗo e nder men, so neɗɗo haali ɗum haa hunuko mum fusete. Mi haalaani hakkunde men e leƴƴi goɗɗi, mi haalaani hakkunde men e adunaaji goɗɗi, mi haalaani hakkunde meɗen e pine goɗɗe, alaa. Ay, nde wonnoo cukaagu ene newi, ɗum addani kaalɗo fof wiyata ko sukaaɓe ɓe, ɓe moƴƴaani, nanngam e nanngam. Mais haade ma haalde sukaaɓe, haal baabiraaɓe. Kamɓe ko ɓe jibinaaɓe, eɓe njogii yummiraaɓe, eɓe njogii baabiraaɓe. Wadde so neɗɗo wiyaama wonde ne ko bonɗo, bonni mo ko tafannooɗo mo o. Kaŋŋe, maayata tan ko ene woni kaŋŋe. Heddii kay, ko kaŋŋe waɗee nanngal siwo walla kaŋŋe waɗee cakka. Kaŋŋe koko tafatee tan. Ɗum noon suka ne kadi ko noon wayi. Ɗo ko goo. Ɗiɗi, mate en cuusa haaldude goonga e annduɓe meɗen diine ɓe. Kono toon mo haali toon goonga fof waɗe. Aha. Enen leñol men jooni anndina tan ko so ceerno haalaama tan yawi hayyat. Saɗa yiɗi e sa yiɗa, feññin. Saɗa yiɗi, feññin gilli ma. Sa yiɗa, feññin aɗa yiɗi. So ɗum alaa tan kutiɗa. E tawa ɓe keedaani en ɗo ɓe annabaaɓe. Al ulama humul warasatul anbiya. Lomtotonooɓe annabaaɓe so njahaani e pele annabaagal, njehii e pele seyɗaneeji, mbiyee ko seyɗaneeji. Aha. Njahatnoo koye jokkere enɗam. Njahatnoo koye waajaade juulɓe. Njahatnoo koye anndinde ɓe nganndaa. Njahatnoo koye tiiɗnude enɗam. So tawii jooni wontii moni kala koko naatini e suudu mum, maa laamu wiye njaltee tan njalta, luwane e otooji, naata e nder gure, ene mbiyee yo ndagnu ko harmi. Yo karmin ko dagi. Yo ndagnu ko harmi, karmina ko dagi. Hade mooɗon naamnaade mi ko ɗum woni, min mi naamnoo hooram, gelongal ko ɗum woni. Ɗum woni ko seernaaɓe mbaɗi ɗo campagne, woto rewɓe kaddine, kono ɓe meeɗa waɗde campagne yo njuuluji yimɓe ɓe ƴeewte, mo waawaa faati fof yo janngine. Ha? Ɓe naati e nder gure, woto rewɓe kaddini, nanngam e nanngam, doktoreeɓe, yiito artiga. Te Allah ina anndi ɓe kaalaani e innde Islam. Allah ina anndi ɓe kaalaani e innde ganndal. Allah ina anndi ɓe kaalaani e innde diine. Allah ina anndi ɓe kaalaani e innde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɓe kaali koye innde ONG, ɓe kaali koye innde poos jayba. Ɓe kaalaani e innde Allah, ɓe kaali koye innde laamɓe aduna. Ha? Ɗo ko goo. Ɗiɗi, balɗe ñande nde njiɗeɗen nde momteede e aduna he. Habaaru binnditaagol kaalateengal ngol jooni. Ɗum ene jogaa heen dalillaaji. E nde ne de ko seernaaɓe nelaa yo en njah mbaɗo e campagne mbiya Ɗaahiru Galopa en e Gelongal en waɗooɓe seppooji, ko banndiiji, ko yiɗɓe dillinde leydi. Ƴee seernaaɓe mbatti ɗum waɗde khutbaaji e jumaaji, ene kaala haala binnditaagol. Ha? Banndiraaɓe sehilaaɓe. E kooli ndaw ko ceerno foti so jooɗiima e ganngur leewal, woni mimbar. Araɓe mbiyata mimbar, enen mbiyata ganngur leewal. Ha? So ceerno jooɗiima e ganngur leewal, e ndaw ko foti anndinde juulɓe ko wonaa haala ko faati e geɗe politique walla ko faati e geɗe binnditaagol. Sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi, "Hubbul watan min al iman." Yiɗde ngenndi mum koye liimanaagal jeyaa. Holno yiɗɓe ngenndi muɗumen mbiretee ko banndiiji? Ha? Waɗde ko daginoo harminaama. Hade yiɗde ngenndi muɗumen e jeyaa heen. Ɗo mi arta, mi ruttoo, mi acca oɗon bannge. Jooni noon, ɗiin harameeji jeeɗiɗi ɗi ngonnoɗen, ɗi fulɓe karminnoo, fulɓe ndewi e ɗii ɗoon. Hade mbiɗen wonde ne ko to bannge annabaaɓe ɓe. So en teskiima, hono annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam, kanko annabi Ibrahim, mbiɗen wonde ne so tawi fulɓe mbaɗirnoo ɗum ko keefaraagal, annabaaɓe tiimtotaako e muɗumen. Hade en kaali dewal Allah fulɓe hoodere, en kaali dewal maɓɓe Allah hono lewru, dewal maɓɓe Allah naange. Annabi Ibrahima kayne ko hono noon waɗi. Sabu Qur'an wi ko, "Falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi." O wiyaani hadha kawkaban. Nde jamma o niɓɓiɗiri mo, o yii hoodere jaaynere, o wiyaani ɗum ko hoodere annabi. Te ko nelaaɗo. Omo jogii garuduuji tati e Allah. En mbiyaani garuduuji tati e aduna. Ko nabiyullah. En mbiya bammum annabaaɓe. Ko sehil Allah. Eyi, gonɗo sehil Allah waawi yiide hoodere, wi o ko saka tawi koye koñ Allah jeeya walla koye joom. Te fulɓe ɓe pourtant lewru ndu walla ngeɓe ngonɗinirnoo nge Allah, wi Allah amen ko buuɗal yurmeende ɗi bindi. To. Donc, naange nge ɓe cifori ɗum ko buuɗal yurmeende. Te effectivement ko buuɗal yurmeende. Allahu nuru samawati wal ard. Ha? Ɗo ko heen bannge. Bannge goɗɗo o, Allah ene woondira naange. Yurmeende, ɓe mbii ko buuɗal yurmeende fuɗii e winndannde, binndaaɗo, binndanaaɗo. Buuɗal yurmeende ngal ngaddotoɗen tawa, firde ɗum walla haalde e muɗum seeɗa. Aɗa nganndi Allah wii wonde ne, no wiyano, "Wa ja'alna al-layla libasan wa ja'alna an-nahara ma'asan." Wona? Jamma o min mbaɗi ɗum kono wuttini ko sutura. Ñalawma o min mbaɗi ɗum tampateeɗo. Ñalawma mo alaa naange kam hulɓinto walla faaynato walla weltinto. Buuɗal yurmeende. Ɗum ko goo. Ɗiɗi, ƴeewen aawdi ngaawateeri ndi e sahaa ndunngu. Naange, nguleeki ki yaltinta ki, ko kañum fiyata e leydi ndi, yaltina gaz gonɗo e leydi ndi, nde abbere nde daña fettude. Buuɗal yurmeende. Ha? Wadde mi haaɗa ɗon tan, mi waasa woɗɗoyde. Mi haaɗa ɗon tan, mi waasa woɗɗoyde e banngeeji goɗɗi. Ko naange liggotoo, e ko naange waɗata e nguurndam innama aadee, e yurmeende kala ko woni e weeyo e kala ko woni e weeyo. Hay aawdi, hay aawdi, teskoɗee, wonande sukaaɓe e mawɓe fof. Ƴetton tan hay sinno ko potiyel, mbaɗa he o e pot gawri, mbaɗa e oga gawri, oya nattina ɗum nde suudu ɗo yiyata naange, aɗa roosa ɗum, oya mbaɗa ɗum boowal, ene yiya naange, aɗa roosa ɗum, ƴeewa goo gaɗotooɗo fuɗɗi, ƴeewa berebrefi ɗi mbele ko ɗi gootum walla ɗi ngonata gootum. Ɗum teskoɗee ɗum tan, ƴeewon ɗum. Eyi, ɗum kam ko huunde memotoonde, yiyotoonde, ɗum woɗɗoyaani. Wona, wadde buuɗal yurmeende. Ɓe mbii fuɗii ko e binndi Geno. Holi ndeen winndere ɓe njiɗi haalde? Holi winndere nde ɓe njiɗi haalde? Holi winndere nde ɓe njiɗi haalde? Mbele ɓe mbii ko e fuɗii leydi Geno? Mbele ɓe mbii fuɗi ko e kammu Geno? Mbele ɓe mbii fuɗi ko e duule Geno? Mbele ɓe mbii fuɗi ko e weeyo Geno? Ayi, firti wonde ne ɓe kaaldi ko e ganndal, ɓe mbii fuɗii e binndi Geno toowɗo. Taala. Taala, toowɗo. Holi winndere nde naange ƴellitii e mum? Holi kumpitiiɗo ndeen winndere mo wonaa Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala? Alaa fof ganndal jottingal haa anndi holɗo naange woni, e holno naange woniri, e hol haqiiqa nguleeki naange. Hay ganndal gootal so aɗa ƴettata. Ha? Ɓe mbii wonde ne, jooni noon kuccen e Geno. Geno. Aɗa anndi ɗaahir en jooni so mbii so weli Geno, wooda jallo wiya ɓe ngonndi o yiɗde pulade. A wi tan so weli Allah. Allah ko konngol dottongol, ko konngol El. El ko ɗemngal Ebroore. Allah wonti Arab. Allah ko 66. 66 égal à 12. Te min njaranmi ko 16. Walla mbiimi Allah ko 66. 66 ko 12. Te naane nde kaalanmi nde haala koode mbiimi njaranmi min koye 16, ɓe njarata koye 12. I jooni noon min holno dañirtumi 16, 16? Mi weddo nayam mi artoya e ɗiɗi. Ha? Holko woni 12 ɗi? 66 mbaɗata ko jeegomuuji ɗiɗi. Wadde mbiya jeegom e jeegom no foti? 12. Ha? Min jogiimi ko 16. 16 no foti? Jeeɗiɗi. Ko weeyo wonngo hakkunde futuro e geeƴe. Ko wiyetee ko biir, kala ko wiyaa biir ko nder nderi. Ko jolfuɓe mbiyata ko biir. Sa biir mbubb, sa biir poche, sa biir biir, biir reedu, wiyetee ko biir. Ko waɗi ɗum? Won niɓɓere woni toon. E banngeeji goɗɗi e goɗɗi e goɗɗi e goɗɗi, mi ɗacca ɗemngal jolfe ngal. Haɗa wona jolfe kalmi. Ɗo kam ko wonande tan sukaaɓe yiɗooɓe ɓe faarnoraade jolfe, kam pour ɓe ngannda kam, ko wolof nafsooɓe kaalata, ɓe kaalaani jolfe, sabu jolfuɓe koye muɗumen nanta jolfe. Eeyi, ɗum kam ko haa neɗɗo laaɓtindoo ɗoon, wona? Jooni noon, ɓe mbii dewo. Dewo o, ko dewaaɗo, walla ko nokku dewateeɗo, sabu so tawii on teskiima e nder ganndal, caanngol samedi ene woodi, woni nahru sibti. Caanngol ngol memetenooka samedi, mo memi ngol samedi fof adda musiiba, awetaake, huɗo taƴetaake, hay gooto jippotaako e maggol, ngol ƴoogetaake, ngol yaretaake. Wadde ɗo rewetaake ɗo, rewna dewo. Ha? Ɓe mbii aaɓnde. Ñalawma mum mbiyetenoo hannde altine. Nde Fulɓe mbii nde aamde teskoɗen, oɗo ñalawma mbele omo aaɓi walla o aaɓaani. Heen Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jibinaa. Ɗum ko goo. Ko ñalawma altine. Annabi Ibrahima ko heen jibinaa. Ɗum ko ɗiɗi. Ñalawma altine. Annabi Yuusufa ko heen jibinaa. Tati. Ñalawma altine. Annabi Barkiya ko heen jibinaa. Nayi. Ñalawma altine. Annabi Ismaila ko heen jibinaa. Joyi. Ñalawma altine. Annabi Idris ko heen jibinaa. Jeegom. Ñalawma altine. Siit, koddo baaba Aadama, jibinaa ko ñalawma altine. Ɗum ɗo ko min anndaa. Mbele ko aamde walla haaɓaani? Ñalawma mo annabaaɓe njibintee heen. Hay wonande annduɓe ɓe leɗɗe ni, to bannge leɗɗe, to bannge leɗɗe, ñalawma muɗumen ko altine. To bannge leɗɗe. Ɓe mbii so altine o dañaaka noon, ƴeewa raddoyde hedde alhamis. Kono so tawii ko adiiɓe meɗen ɓe, en mbiyata Sili Jige, sabu Sili Jige ko bambara, ko bambarankoore. Kono so tawii en ƴeewoyii yimɓe meɗen ñeeñƴunooɓe to bannge ganndal, annduɓe to bannge ganndal leɗɗe, alkamisa ko ñalawma goɗetenooɗo. O remetaake, o jabbetaake, huɗo taƴetaake e makko, wadde mataw o afotaano aaɓirde lekki. Wadde ko ñalawma dewo hoore biiro e ñalawma altine o ngoni ñalawma leɗɗe. Ñalawma altine, mbiɗen aaɓnde. Ñalawma talaata wiya moobaare. Holko firti moobaare? Ko firtaare. Hol nden firtaare? Firtaare duggol ƴiiƴiije. Teskoɗen, Ghazwatu Badr al Kubra ko ñalawma talaata. Mi waasa woɗɗoyde, mi rokkirta yeruuji keewɗi. Événement Mauritanie ko ñalawma talaata. Mi waasa woɗɗoyde tan. Mi waasa woɗɗoyde. Boneeji mawɗi keewɗi keewi fuɗɗoraade ko talaata. Ñalawma alarba wiya njaslaari. Holko firti njaslaari? Njaslaari ko nokkuuji ɗo luumooji mbaɗatnoo, yimɓe njaha hebloyaade ƴettoyde nguuraaji. Woni ñalawma njaslateeɗo. Njaslaari hade janngo ko alhamisa, te ƴiiwoonde toɓi, ɗum ɗoon noon njabboyen hannde, ngardinen alhamisa o, hade makko yettaade taw en mbaawaa jabboyde. Ko ñalawma gardinteeɗo woni keblorteeɗo. Wona ñalawma alkamisa o, ɓe mbii mo naasaande. Ñalawma naasnde. Ñalawma mo golle keewɗe ngolletaake heen. Ñalawma aljuma o, ɓe mbii mo mawnde. Ay, hay aarabeeɓe, ñalawma o wiya yawmul juma, koye sahaa Qusay. Taanum Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wiya ñalawma dental ko Qusay, wi ɗum yawmul juma. Qusay. Ay, oon ñalawma ko heen rewannooɓe sanamuuji Makka keewnoo rentude ne ndewa sanamuuji. Hade Islaam fooli, sanamuuji njani, keefaraagal ñifi, diine ƴellitiima, oon ñalawma o watta ñalawma mawɗo. Kono holto tuugni? Ko e dow ganndal koy. Baaba Aadama taganaa neene Hawa, tagaa ko e ñalawma aljuma. O taganaa neene Hawwa ko e ñalawma aljuma. Dewgal maɓɓe humaa e ñalawma aljuma. Won annduɓe mbii o yaltinaa aljanna ko ñalawma aljuma. Kono enen nde e wittooji meɗen ndokki en ko ñalawma talaata moobaare o. Ko moobaare o, o yaltinaa aljanna. Kono o ruttii e Allah ko ñalawma aljuma. O maayi ko ñalawma aljuma. Ayi. E geɗe goɗɗe, e geɗe goɗɗe, e geɗe goɗɗe, e geɗe goɗɗe. Ene heewi, ene heewi annabaaɓe rewnaaɓe ñalawma aljuma. Ene heewi geɗe ɗe ngannduɗaa ɗe geɗe poolgu dokkaaɗe aljuma. Woni ñalawma mawnde ɗe. En limi balɗe jeeɗiɗi. E nder ɗiɗo balɗe jeeɗiɗi, ɓe limi heen inɗe sukaaɓe maɓɓe baccooje, ngam Fulɓe ene kersannoo haaldude haala e haala. Alaa, ɓe kaaldata ko golle. So a naati galle, a wiyaama o ko Hammadi tan, aɗa anndi ko o woni afo. Sohlaani kaɗa naamnoo, ɓiye afo o holto woni, nanngam e nanngam, ɗum wonaa ni so leñol jogngol pinal. So a naati e nder galle, so galle baɗɗo nawliigu, aɗa anndi holto jeewo o woni, aɗa anndi to lembel o woni. So debbo ɓesni, aɗa anndi oɗo ko ɓesɗo, ñande o laaɓi, aɗa anndi o laaɓi, haala alaa. Ko haalatee heewaani, heewi ko maandinooje. Sabu ko leñol jeyangol haa ngol diwti ko wiyetee ko haala ngol tuugni ko e dow ganndal. Ayi, Ɗeen gannde noon, hade eɗen kaalatnoo koode 16 ɗe, ƴeew, ko wiyetee ko, ko baddana en, butel, daamara, aamara, laɓiyal, segeyel, segel, ya Allah, nanngam e nanngam, ɗee ɗoo geɗe. Gabar kiis en, gabar waagaf en, layan kiis, layan waagaf en, arsan kiis, arsan waagaf en. Ɗee ɗoon koode 16, ɗe ngonaano koode tiimgal, alaa. Ɗe ngonnoo ko koode golle. Ɗum addani jolfuɓe ngujji heen jiiɗe. Gis, gisaaji, gise, gis mbeewa ba, gis, gis. Wonaa wiyetee ko gisaani. Jolfo so ne wii ma a yii no wiyat ma? Gis nga, gisal, gis na. Aan mbiɗa gisaade wona? Ndiwa mbeewa mbiya ba? Gis. Ko heddi ko ciy, cafaatu ciy. Ɗoon haaɗi. Aha. Hade aare haaldude e kulle noon, teskoɗen e nayi fulɓe ene waɗi ciforteeɗi aamareeji. Walla, hade koye fulɓe njooɗodii wona? Han? Aamareeji e muumareeji ne ngoodi wona? I jooni holko addi hoodere wiyeteende aamara? Te nagge nayi biyeteeɗi ɗi aamareeji, so a ƴeewi kadi e nder nayi, a heewaani yiide heen sifaaji majji. Sabu sifaaji majji ko couleur ɓurɗo mettude sifaade. Ko mbaadi ɓurɗi mettude sifaade. Han? Mi arta ga. Kooni ko pulaagu yeñi. Kooni ko pulaagu ŋarɗi. Kooni ko pulaagu yooɗi. Heddii ko pullo jaasɗo kono jaasnataa pulaagu. E pullo tiinniiɗo tiiɗnotorii tiiɗndam pulaagu. Mbiimi noon, tiiɗi yo wondu e tiinnaade. Kono tiiɗi, tiinnaaki ko tiiɗaani, tiinni, tiɗɗata ɗum ɗo tiiɗaani tawa tinaani. Saɗa wiya mbeɗa tiiɗi, mbeɗa tiiɗi, yo taw aɗa tiinni. Tiiɗɗo tiinni so arii e ma, tiɗɗataama. Haala haalaaka noon e tiiɗaani. Kono so tawii aɗa tiiɗi, a tiinnaaki, so a woni mbiriyal manngal, cukalel jaggi e koyngal ma, a tiinnaaki, a dartinaaki tan, a yanat. Wadde tiiɗi tiinnaaki, ko tiiɗaani tiinni, tiɗɗata ɗum ɗo tiiɗaani. Wona. Wadde so eɗen mbiya fulɓe, fulɓe, yo taw eɗen tini ko en fulɓe. Yo taw eɗen memto koye meɗen e pulaagu. Hade kolli naatde, hade gaaci naatde, hade bayli naatde, hade gulaali e yelaaji naatde, holto fulɓe nguurnoo e holko fulɓe nguurdunoo? Kono hannde, banndiraaɓe sehilaaɓe, tunndoram tottaama kolli, jaambaraagal tottaa rewɓe, ndimaagu tottaa kaalis. Hol woni ɗum? Keɗoɗaa ɗo njeru haa ɓooy seeɗa, jaltiɗaa ɗo, mbaɗa boy. So ɓoccitiima naati, a maayi e perte, a addi gacce. Tawa wonɗo ponnoɗaa yuweede laɓi, jolta hujju leñol. Ɗum woni ñawndugal hollaama, no wiyatnoo gom kolli. Ko maayi kay fotaani warde kuur. Ko ɗum ko maayi mis. Ha? Ɗum noon kay fotaani warde kuur wona? Ha? Ah. Ko maayi kay fotaani warde kuur wona? Bisimilla. Ko mbiɗo ko wonene ngoraagu wara e rewɓe. Ƴeew, ɗo tawɗen fof eɗen pooɗondira sohnaaɓe. Ɗum ko en bannge. Ndimaagu wonti e kaalis. Hannde ɓinngu moƴƴaagu. Asko maaɗa nafataama, nafat ma tan ko yoto poos ma ene teddi. So poos ma ene teddi, kala ko kaalɗaa ko goonga. So poos ma ko jeewaaɗo no poos Abdoulaye Amadou, affaire ma boni. Hay so a wii ɓe Allah ne woodi, ma wii ƴeew kaare haa kam. Hannde kadi wadde ɓe wii kadi ko Allah ne woodi. Ina kay min nganndi ɗum. Ɓe ƴeewata. Saabi ɗum. Holno anndirtee maale makko woni? Eyi, ko etaade jaabtaade naamne ɗe. Holnde pullo nattata wonde pullo, holnde pullo maayata, e holno neɗɗo anndata wonde nde pullo ene maaya? nattata wonde pullo, ko nde pullo welsindii ko waɗnoo ɗum ko wonde. Sahaa nde pullo welsindii pinal mum, pullo welsindii ɗemngal mum, natti ngal haalde, natti ngal faalnoraade gila to ɓoornuki mum haa e caccuɗi mum. Ene wayno ɗo ko maale pullo, ene natta wonde pullo, ngam keɓannoɗaa anndirde ko pullo ko e ɗee ɗoo geɗe. Ɗemngal koko suuɗii, sabu ko maa kaaldeɗaa. Kono noon, ñaantungal walla ñarungal ngal o waɗata ngal, ene holla tan ko pullo. Ñarungal ngal, so tawii o waasii ngal, ɗemngal ngal kadi o nattii haalde ngal walla o nattii waawde ngal, ene wayno ɗum ɗo ko maale pullo, enen ndaara nattude wonde pullo. Pullo maayii tan, ko nde o yihi haa o natti jogaade ɗemngal ngal, o jogaaki pinal ngal, o jogaaki neesu o, o jogaaki nguurndam ɗam, o jogaaki yiɗde nde, ɗo pullo ene wayno pullo maayii, nattii wonde pullo. Sahaa nde jokkere enɗam pulaagu natti woodde, ɗo ma ɗo de ko huunde nde ngannduɗaa nde ko yaajde, sabu ko wuurnata ko leñol, ɗeen geɗe so tawii ɗum natti woodde tan leñol ngol woni koye maale maayde. Woni maale maayde maggol noon, anndude wonde nde woni koye ndaarde maayde, ko yiide ko joganoo ko ene welsida. Sabu ko haawnii heen, hannde aɗa hawra e pullo, ɓii pullo, kawra e mum cika ko hardaani. Ko waɗi ɗum ko wonaa ɗemngal ngal, ko ñarungal ngal. Sahaa kala eɗen ndañondira ɗum gacce e nder koye meɗen. Njiyaa pullo hono ma, ñohaa ɗum cikkaa wonaa pullo, cikkaa ko capaato. Tawa o ɓoornii ko ñarungal capaato. Rewini hay e ɗemngal ngal e hoore muɗum boom. So tawii en ƴeewii to bannge koɗorɗe ɗe, so a yaarii bannge Tooro, tawa fulfulde maɓɓe ɓuri abbitaade koye jolfe nde wonnoo koye jolfuɓe ɓe koddi. So a yaarii Gidimaxa, tawa fulfulde maɓɓe ɓuri abbitaade koye Sarakulleere nde wonnoo ko ɓeen ɓe koddi. So a yaarii bannge funnaange ga, ko wayno diiwaan no Hodduuji ga, taw ɓeen fulɓe muɗum, pulaagu muɗum en ɓuri abbitaade ko e Safaro nde wonnoo ko safalɓe ɓe koddi. Enen ne holi ɓe njogorɗen hoddude haa njooloo e maayo ɗemngal meɗen ngal? Hade enen ken maayooɓe e ɗemɗe janaaji. En ngalaa ñarungal te ene haawnii. Wutti ko fulɓe njeyi ɗum. Sabu adii ñoodde ko Annabi Idrissa e naane nde kaalaten nde haala taarih. Adii winndude ko Annabi Idrissa, adii huutoraade ganndal koode ko Annabi Idrissa. Te Annabi Idrissa adii liggodirde ko fulɓe. E jooni noon leñol gadigol finde, cakkitingol sulmaade koye leñol meɗen ngol. Wadde maayde ɗemngal ngal walla maayde pullo fawii koye welsindaade mo ɗee ɗoo geɗe tati. Nde o welsindii pinal makko, nde o welsindii ɗemngal makko, nde o welsindii ñarungal makko. O gayni maayde ko nde o natti anndude iwdi makko, o natti anndude asli makko, o natti yiɗde hoore makko. Wadde ko ɗeen geɗe. Ñalle ɗo woni ko jogiimi ko mbeɗe jaabto e namdal ɗahiru ngal. Ma en eto jokkude ɗo njaaranoɗen ɗo naane. So tawii won baawɗo mi siftinde ɗo njaaranoɗen ɗo naane. To holto njaaranoɗen naane? To dartinoɗen yeewtere nde. Njokken. Dartinoɗen yeewtere nde ko nde kaalaten haala ganndal koode. Nde kaalɗen koode 16 nde fulɓe njoginoo. Nde kaalɗen haa kaalɗen haala ñalɗi. Holto njaaranoɗen? Njaarannoɗen ko ɗo nde limɗen nde balɗe jeeɗiɗi ɗe. Tuubakooɓe kañum en ne holno nginniri balɗe jeeɗiɗi ɗe? Balɗe jeeɗiɗi ɗe ɓe ƴetti ko konngol gootol grec biyeteengol di, ɓe kuutorii ngol, ɓe cinnondiri ngol e wertooji jeeɗiɗi ɗi. Ɗum woni, so tawii en mbii di, wayi kono wiyde Dieu. Aɗa anndi Dieu e ɗemngal français ko maale ɗiɗi. Ene waɗi Dieu, Allah, e Dieu mo wonaa Allah. Han? Wadde, so tawii en mbii di e ɗemngal grec, ɗeɓi waadi kono wiyde Jupiter comme Dieu, Dieu, di ko Allah. Han? Jooni noon ɓe ƴetti ɗum e nder wertooji jeeɗiɗi ɗi, ɓe cinnondiri ɗum, ɓe mbiya lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Hein? Holko ɗum firti? Lundi, planète lunaire, mardi, Mars, mercredi, Mercure, jeudi, Jupiter, vendredi, Vénus, samedi, Saturne. Noon paaɓi ɗo. Ɓe ƴetti ko koode jeeɗiɗi. Amma tawi ko to bannge aarabeeɓe, wiyaa ɓe noon kañum en njibini fulɓe. En kaali naane ñalɗi ɗi fulɓe nginni. En kaali haatumeere muɗumen limlebbiri woni calendrier. En kaali balɗe ɗe no ɓe nginniri ɗumen. Jooni noon ɓeen jibinɓe ɓe fulɓe kañum en cuwa innude tawa ñalɗi. Aarabeeɓe cuwa innude ñalɗi tawa ɓe limat. Yawmul isnayn, yawmul ahad, wahid. Yawmul isnayn, isnayn. Yawmul sulasa, salasa. Yawmul arba, arba'a. Yawmul khamis, khamsa. Han? Wadde, ayi, holliri wondene, So tawii ɓe njogino ganndal koode tan, ñalɗi ɗi njogotono innde ko wonaa limde, ñalawma goo, ñalawma ɗiɗi, ñalawma tati, ñalawma nayi. Ha? Enen fof e koye meɗen eɗen nganndi wonde ne wonaa huunde ngannduɗaa ko rondiinde ganndal manngal walla karallaagal manngal. Heddii noon ko wonno ɓe mbaɗi haa ɓe ƴelliti ɗum. Ɗum ma en ngartoy heen. Kono ngonnoɗen ko hade en mbaɗi daawal goodal pulaagu, innde pullo to yalti, en mbaɗi daawal ganndal koode ngal, e daawal to ɓe njaranno, jooni noon ƴeewen daawal feccooru kinɗe ɗe. Sabu yimɓe heewɓe cikkata wonde ne kinɗe fulɓe, mataw ko leƴƴi. Eɗen nefondira, en nefaani ko nefni, te eɗen nefa ko nefnaaki. Waɗde so tawii neɗɗo nefaani ko nefni, o nefe, sabu nefni koko nefni gila hay dara nefnaaki. Ay, en nefaani hannde resondirde e Ganayeeji. En nefaani ne resondirde e leƴƴi tumarankooji. En nefaani ko en juulɓe, eɗen ndesondira e heeferɓe. Ɓiɓɓe fulɓe enen ɗo en hannde dasata ɗumen ɗo ko tuubakooɓe. Te eɗen nefondira e nder kinɗe koye meɗen, te kinɗe ɗe ɗe ngonno ko nafoore. Wonaano haa nefno, ko haa naftore wonno. Kinɗe ɗe ɗe peeñi koye sahaa Dia Ogo en. Ko wiyetee ko cubballo. Ko wiyetee ko baylo. Ko wiyetee ko maabo. Ko wiyetee ko sakke. Ko wiyetee ko jaawanɗo. Ko wiyetee ko tooroodo. Ɗee ɗoo ngoni kinɗe jeegom gadiiɗe. Amma eɗen njogii kinɗe ñeeñe, kinɗe ñeeñe ko ɗe joyi. Baylo, sakke, maabo, labbo, e woni labbo laana, e labbo woni labbo gorworo, woni lawɓe ɗiɗo. Ɓe ko sehooɓe alluuji e boɓi e lehe tumuɗe e geɗe goɗɗe. Ɓe to ko lawɓe sehooɓe laaɗe. Jooni noon, debbo baylo o, ko kanko wontoyta ɗatoowo o hade debbo tafata. Jooni noon ƴeewen holno ɓe ngoniri. Ayi, fulɓe ngadori ko waaño. Hade mbiɗen koye Dia Ogo en. Fulɓe jaawɓe wonnooɓe waañannooɓe dow, ko ngoon waaño ngoni ngo ɓe tellini e maayo. Ɓeen wottuɓe waañoyde e maayo to, ko ɓeen ngonti subalɓe. So en teskiima lekki nde wiyee pomeewi, lekki waañooɓe, kala baañoowo, mo waaño dow.